Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno 3, ñande mawbaare 22 korse 2025, jeyaaɗo e lomtooji mum. Jeyɗo ko innde, yeru nagge Amadou woni ɗo. Lelngo jeyal, ko jeyɗum ardotoo, de jeyɗo rewa heen, yeru nagge Amadou. Nagge ko jeyɗum, Amadou ko jeyɗo. Innde jeyɗo o ina waawi waasde arde, helmere wonde ara lomtaade nde. Ko ɗeen kelme mbiyetee lomtooji jeyal. Lomtooji jeyal ina peccii e pecce ɗiɗi. Goo, lomtooji jeyal aadee, teelal, goo, am, yeru kaalam. Ɗiɗi, maa walla maaɗa, yeru ngasirdi maa walla maaɗa. Tati, makko, yeru sajaade makko. Keewal, goo, men walla meeɗa, naatnoowo, yeru jamaa men walla meeɗen. Goo, amen, jaltinoowo, yeru kurusaaji amen. Ɗiɗi, mon walla mooɗon, yeru gertooɗe mon. Waawi wonde walla mooɗon. Tati, maɓɓe, yeru felli maɓɓe. Ɗiɗi, lomto jeyal ko wonaa aadee. Lomto jeyal ko wonaa aadee, ngam heɓde lomto jeyɗo ko wonaa aadee, kijjanɗe muumal laaɓngal muumal ƴeeɗo, mabba, makka, maga, may, maj, ngardinten nde pawen e majje ndencude waylo waylo pelle inɗe ko wonaa aadee. Ko goo ko mabba ƴetteten, ɓeyden e mum fedde innde ba, keɓen mabba. Ɗiɗi, ɗee pelle inɗe ngo, ngu, nge, ngol, ngel, ngal. Batteten alkule mum ñonɗinaaɗe ɗe, alkule bellel wonta go, gu, gel, gol, gel, gal. Caggal ɗum ngardinen magga, ndewnen heen, keɓen mag, ɓeydi go ay, won maggo, maggu, magge, maggol, maggel, maggal. Tati, ƴetten makka, ɓeyden ɗum e pelle ɗeeɗo. Ki, ko, ka, kal, kon. Keɓen makki, makko, makka, makkal, makkon. Nayi, ƴetten may, ɓeyden heen ɗe pelle inɗe nde, ndi, ndu. Ɗe ngonta re, ri, ru. Keɓen kayre, kayri, kayru. Joyi, ƴetten maj, ɓeyden ɗum e ɗe pelle inɗe, ɗum, ɗam, ɗi, ɗe. Ɗe ngonta jum, jam, ji, je foti wonde, keɓen majjum, majjam, majji, majje. Njogiɗen waɗde hannde winndannde men tiitoonde wiyde ko jeyal e lomtooji mum. So en mbii jeyal noon, tesɗen kaalten ko geɗe ɗiɗi. Jeyɗo o ene wonde ko jeyaa ko, ɗum woni jeyɗum, jeyɗo e jeyɗum. Jeyɗo o ene waawi wonde neɗɗo, ene waawi wonde kullel, ene waawi wonde huunde, ene waawi wonde ko wonaa ɓee ɗoo fof. Jooni noon, ko jeyaa ko kadi ko noon, ene waawi wonde neɗɗo, ene waawi wonde kullel, ene waawi wonde huunde, ene waawi wonde ko wonaa ɗum fof kadi. E kono noon innde mum celluko ko jeyɗo. Hono noon njanngirɗen ni golloowo hankadi ene waawi wonde neɗɗo, ene waawi wonde kullel, ene waawi wonde huunde. Hono noon njanngirɗen ni lomto ene waawi wonde neɗɗo, ene waawi wonde kullel, ene waawi wonde huunde. E wadde ko innde mum celluko ko jeyɗo. Firtaani so en mbii jeyɗo tan ko neɗɗo kaalten, alaa. Mbatten heen hakkille. Eɗen njogii waɗde ni yeru. Ayi. So en mbii yeru nagge Amadou woni ɗo. Onon fof so en mbiyaama hol jeyɗo nagge nge, mbiiton ko Amadou. So en mbiyaama holko Amadou jeyi, mbiiton ko nagge. Holko jeyaa? Ko nagge. Ewa, kono holto tesɗon? So en testiima nagge adii arde e Amadou. Pulaar ko noon haaldata. Pulaar ko jeyaa ko addu arde nde jeyɗo o ara. Ɗum waɗi hay enen fof, gooto fof so en askin, addata ko innde mum haa para, adda innde jinnaaɗo mum, adda innde jinnaaɗo oon, adda innde jinnaaɗo jinnaaɗo oon, haa njottiɗen askin haa ɗi mbaɗen heen yettoode nde. Yettoode nde kañum woni dow, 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 kañum sakki. Walla njahɗon kañum daɗɗi, kañum fawi dow. Wadde ni, firti ko yettoode nde adii innde nde, kañum jeyi inɗe ɗe fof hankadi. Ewa, kono noon ene waɗi, haa teŋti ɗo Mauritanie, wi ardunooɓe innde jinnaaɗo nde, ndewni heen innde ɓiɗɗo, walla ado yettoode nde, ndewni heen innde jinnaaɗo, ndewni heen innde joomum o. Yeeso en njokki yeru, mbiyen Njaay Seydu Amadou. To wiyde ko Amadou Seydu Njaay. Ewa, wonta Njaay Seydu Amadou. Ɗum noon jooni, e ko lelngo français, e kono wonaa lelngo pulaar. Kono noon neno wooti heen, ta ƴeewi hay nder jaaynooɓe ɓe, heewɓe ko noon mbaɗata, mbiyatɗa ko tel, walla jaafoɗa, mbiyatɗa ko ni, ɓe mbatta ɗum hono na. E wadde kono pulaar tan ɓuraani ɗum yaajude heen. Eywa, ko e pulaar ko jeyaa ko woni jeyi ɗum ɗum. Adto nde jeyɗo ara. So en teskiima, so tawii neɗɗo ɗigginaani ɗum, ene waawi ni bonnude hay pulaar o, so tawii o watta firde ɗemngal gonngal e nder pulaar. Tokka en yeru tan, hannde ene heewi to wiyetee gooto ñalawma. On teskata ɗum e nder, onon yeeɓooɓe série ji ɗi, yeeɓooɓe théâtre uji, onon nana ɗo wiyetee gooto ñalawma. Kono gooto ñalawma sellaani, wiyetee ko ñalawma gooto. Holko waɗi ɗum? Ko ñalawma o jeyi gooto o, wonaa gooto o jeyi ñalawma o. Kono noon ɓe mbii gooto ñalawma. Gooto ñalawma alaa ko firti e Pulaar. Kono ɓe mbatta ɗum ko wolof. Ewa. So mbattii ɗum benn jour, sellat toon. Kono Pulaar jaɓaani ɗum. Walla woɓɓe mbiya gooto jour. Hay sinno a wiya aɗa luɓo jour o, o Pulaar jaɓat tan ko jour gooto kam. Eyyo, so a waɗi ko wiyetee ko luɓondiral bannge kelmeende. E ɗum noon, hay ɗum saloto. Wiyata tan ko jour gooto, ɗum ko selli ko e Pulaar. Waɗde ni, e waɗi wiyoɓe kadi, jamma hanki ngari wona, windande ceerno meɗen wonno, Ceerno Diallo, kañum itti en heen, jamma hanki ngari walla ko hanki jamma ngarmi. Ay ɗum no so tawi neɗɗo annda hakkunde jeyɗo e jeyal, walla jaaɓɗo hakkunde jeyɗo e jeyi ɗum, ya wata ɗum seerdu holko ɓuri sellude. Hanki jamma ngarmi e jamma hanki ngarmi. Kono eɗen nganndi, tawde ko jamma o jeyaa e nder hanki o, wonaa hanki o jeyaa e jamma o. Firti ko hanki ɓuri yaajde e jamma. Hanki ene waɗi ñalawma, ene waɗi kikiiɗe, ene waɗi jamma. Waɗde ne ko hanki o jeyata jamma o, wonaa jamma o jeyata hanki o. So tawii noon ko hanki o jeyi jamma o, poɗɗen ardinde ko koko jeyaa ko, mbiyen ay jamma haa far, mbiyen hanki, jamma hanki ngarmi, ɓuri sellude e wiyde hanki jamma ngarmi, eɗen kaala ɗum de. Kono ko ɗum ko seernata ɗum ko. Waɗde, caggal nde njannguɗen nde ɗo winndannde, firti so nanii yoga e geɗe en ñawne, eɗen mbaawi faamde holko tagi ina wiyee sellaani. Eey, so ngarii kadi e lomtooji jeyal, woni kelme garooje lomtaade neɗɗo jeyɗo o, walla kullel jeyngel ngel, walla huunde jeynde nde, min testa ɗon kadi hay ɗon ene waɗi ko ñawntee ɗon. Ay, sabu lomtooji jeyal ene njogii pecce ɗiɗi. Lomto jeyal aadee woni lomto ko aadee, ko aadee kañum jeyɗo o. E lomto jeyal ko wonaa aadee, woni so tawii jeyɗo o wonaa aadee, ko kullel walla huunde walla goɗɗum. Ewa, so ngarii e lomto jeyal aadee ɗo no mbiɗen ni, e waɗi teelal mum e keewal mum. Woni jeyɓe ɓe ɓe mbaawi wonde teel, ɓe waawa wonde kadi heewɓe. Ewa, ɗee ɗoo ko teele. So en ƴeewii jooni, am o, so neɗɗo wii am tan, kanko jeyɗo o ko gooto. Hay ɗum ko jeyi ko ene heewi, kanko jeyɗo o ko gooto. Kadi ko neɗɗo kadi. E walla teddiniraa ko neɗɗo, kono kam ko neɗɗo e jaati. Ewa, a yeru mum ni, so kaalam, so a yii kaalam, nden ɗen noon nanten ko kaalam, kono ko kaala am winndetee. Janngetaake noon kaala am, janngetee ko kaalam. Am o firti ko aan neɗɗo, aan jeyi. E kadi ko aan kaaloowo o, waɗi ɗum am ko kaaloowo. Ewa, so min mbii kaala ma, walla kaala maaɗa, aan kaalteteeɗo ko aan jeyi, kaaloowo. Kadi ka gooto, kadi ka neɗɗo. Ewa. Yeru mum ko ngasirdi ma, ayi, walla ngasirdi maaɗa. Firti ko aan jeyi ngasirdi ndi, ko aan kaaleteeɗo. Makko, firti ko kaaleteeɗo. So tawii o mon ɗon, so tawii o alaa ɗon, kono kanko, kanko ko haaletee. Ayi, makko, yeru sajaade makko. Kanko jeyi sajaade nde firti. Ewa, keewal ngal kadi ko noon. So mbii men e meɗen. Men ko njeyɗen enen. Ko naatnoo firti enen fof eɗen heen. So mbii jamaa men, firti enen juulooɓe ɓe heen fof eɗen mbaawi jamaa men, enen njeyi ɗum. Eywa. Ko noon ni jamaa amen. Eɗen mbaawi wiide kurusaaji amen kadi. Yeru gonɗo ɗoon o ko kurusaaji amen. Gooto men so nanii kurusaaji amen, sikki alaa, ina anndi ka haalooɓe ɓe, ko kamɓe njeyi kurusaaji ɗi. Mais ko kaaldata ɓe waawi toon jeyaani. E faaro mum ko jaltinoowo kaaleteeɗo o. E kono noon, ɗo woni joom ene heewi feeñde ɗo. Wonande haalooɓe Pulaar. Woni en mbii, amin kaalanno. Ay, taw ko amin o yiɗi wiide, amin en janngi ɗum ko lomto golloowo. O wi amen kaalanno. Ay. Ɗoon wiyee wonde a yani kaalda, wonaa amen wiyetee, amen ko lomto jeyal. So a wii amen ko jeyi, ko ɓe njeyi ko. Ɗum woni ko nananɗen wiyee wonde mi salminii mon, sellaani ko mi salminii on, selli. Holko waɗi ɗum mi salminii on? Ko lomto timmoode, on o ko onon, lomti ko timmoode ko. Mi o ko golloowo, salminii o ko gollal ngal, mon o ko timmoode nde. Ɗum en njanngi ɗum e winndannde men yawtude. Jooni noon, Taw ko lomto timmoore ko on foti wonde, sa watti ɗum mon, ko lomto jeeyal. Way ko mi galle mon, ay, oto mon, ko calminɗa ko ɓe njeyi ko, a salminaani kamɓe e koye maɓɓe. Wiya wonde ko haalta ko sellaani. Mi juuriima mon, sellaani, mi juuriima on ko kamɓe e koye maɓɓe, wonaa ko ɓe njeyi ko. Ewa, wadde ne holko seerni ɗum to ko vous walla nous e français, mbiɗen ɗum ga noon ko wonata ko votre walla notre. Ɗum woni ko wonata e arabe ko antum, ewa, walla nahnu, mbatta ɗum lakum walla lana. Eɗen nganndi hankadi maana o iwi. E kono sen mbaɗi ɓe pulaar wan haydara en mbaɗani. Kono ko huunde fon waccede hakkille. E mon tesko noon, lomto jeeyal ɗiɗo, e waɗi heen ko ɗeɓi nandude e lomtooji timmoode, e waɗi heen ko ɗeɓi nandude e lomtooji timmoode. Wadde ne, woto paayden ɗum e lomtooji timmoode. Sabu lomtooji timmoode holko woni toon? Sen teskiima min taw ko lomtooji golloowo e lomtooji jeeyal ndenti toon, ndokki lomtooji timmoode. Kono noon arata ko ngam timmitinde haala ka, ewa, jiida noon e lomtooji jeeyal to ngoni jeeyal, walla lomtooji golloowo to ngoni lomtooji golloowo. E woto paayden to ngonɗen ɗo hankkadi ko bunndi bunndi ngonɗen. So tawii tan gooto ɓuraani waawde hettaade faccirooji ɗi, ɓuraani waawde yahde ene yiɗi yeruuji, ene wayno jeddittooɗo, yaawata daɗeede. Ronkat faamni binneede ko njahat ko. Wadde alay sago ndaroɗen lan, so en ndaraaki lan tan, to jooni cellukka natta, walla mbiyen tan tolngo ngo natta weldirɗen. E natta welɗen tan hay seeɗa. Foire wonde nattaten ko faamde. Wadde tiinoɗen, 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 mbele taccen ɗo e dow jam e kisal, inchallah. E caggal ɗum ngaren e lomto golloowo ko wonaa aadi. Kañum ɓuri juutde, kono ko kañum ɓuri newaade. Eɗen njogii toon lomtoji golloowo ko wonaa aadi, kañum ko nii sifiri. E kala sahaa enen en keewi tuugnaade e pelle ɗiɗi, so en teskiima to bannge lomtoji ko wonaa aadi to ko golloowo, e lomtoji timmoode ko wonaa aadi, ko noon kadi hannde kadi lomtoji jeeyal ko wonaa aadi. Fof fawi koye hay jooforɗe e toɗɗorɗe. To bannge ko wonaa aadi ko fof, so en ƴeewi fawi koye pelle ɗiɗi. Wadde pelle ɗiɗi ɗe aɗa kimmi haa ɗoon waawi haaɗde. E ngam heɓde lomto jeyɗo ko wonaa aadi, ay ɗeɗo kijjanɗe mbatten heen hakkille. Mab, mak, mak, may, maj. Ɗo, ɗeɗo kijjanɗe, kijjanɗe heen fof e waɗi kelme ɗe yaadata, kelme goɗɗe ɗe waawi ɓasondireede, ɗe renndine, hokka maanaa goɗɗo. Yeru, kijjanɗe nde ɗo mab o adotoɗen. Ko kañum adotoɗen ƴettude oyen bannge. Kono noon, sen ngartini ɗum, ƴetten ba, ɓeyden heen, ɗe kewen mabba. Mabba, enen fof eɗen nganndi ko lomto jeyal. Kala ko joofortee ba walla toɗɗortee ba walla lomtinirtee ba. Yeru tawi ko huɗo, ayi, mbeewa ko ba, mbiyen huɗo mabba. Ɗum ene selli. Tawi ko mbabba ene waawi wonde huɗo mabba kadi, ko noon. Miim ene waawi wonde huɗo mabba. Wadde kala ko joofortee ba ene waawi wonde mabba, duwal mabba. Eɗen nganndi hankadi ko tuuba haaletee. Walla haaletee jaafɗo. Ko noon kadi, sen ɓenni ɗo, ƴetten mak o. Mak o, ene waɗi ko renndintee heen kadi, hokka maanaa goɗɗo. Renndintee ko pelle inɗe puɗɗiriiɗe kooɗe. Ayi. Ko e mak wonta makko. Ko e mak mbiɗen mon mak walla makko e ko jaafɗon foti ara ko makko o adto e ko won makko, mak e wonde ki wonta makki, ayi, mak e ka wonta makka, mak e kal won kal, mak e kon won makkon. Ayi, kono noon woto payten makko to woni neɗɗo e makko to woni ko wonaa neɗɗo. En ɗeɓi nanndude seeɗa. Galle makko, kanko neɗɗo o. Eɗen nganndi neɗɗo ene waawi jeyde galle. E kono so tawii njoginɗen ko huunde joofondirde ko to wonaa neɗɗo, yeru maaro, ayi. Ko a jogii saakuuji maaro, haa heewi mbiya ko maaro makko woni ɗo. Mbiya ko makko woni ɗo. Eywa, tawi noon jeyi maaro ko jeyɗo ɗum ko jooforteno, ko noon kadi, ko o lomtoto maaro ko. So tawi maaro ko kañum jeyi cuuɓi jaafɗon, wiye cuuɓi makko. Eyi, cuuɓi makko. Eɗen nganndi ɗo makko o ɗo jiiɗa e makko neɗɗo, e galle makko walla oto makko. E wadde eɗen ɗeɓi nanndude e bannge. E jiiɗa kadi makka gonɗo e les o, makka, makka ñaametee ene woodi, eyi, makka. Kono noon, Jiida kadi e mak taw ko jeyal. Min njuɗi mak, ay, ɗon kañum nandi. Sawtango nandi, kono wona gootum bannge maana. Min njuɗi mak. Eey, en wandi biiɗo wonde ko wukkuru mak. Taw ko laafa njoginɗa, mbiya wukkuru mak. Ewa. Walla mbiya suudu mak, taw ko paaka njoginɗa, e ko nandi heen. Wadde en ele tan waawi ɗum sirde wona gootum. Eyi, jooni noon, maaro ɗiɗo ko ene diwno ɗum ni, ɗeɗo pelɗinɗi jooni, ngo, ngu, nge, ngol, ngel, ngal. Ayi, e mbattal alkul mum ñondiɗinaɗe ɗe. Eɗen nganndi ɗe puɗɗiri ko alkul ñondiɗinaɗe, ngo fuɗɗiri ko alkulal nga. Kañum fof ko nga, ko ñondiɗinaɗe ngoni ɗon. Mbatten ɗum ko alkuli bellele. Firti en ngittat alkulal ñondiɗingal ngal, ngal woni na o. Wonte go, gu, ge, gol, gel, gal. Ayi, ngadden magga. Magga adduɗen addude, mbatten heen ɗeɗon, ɗeɗon ɗe njiɗɗen ñonɗinde ɗum ɗe, wonti bellele ɗe, kanji bellele ɗe. Ewa, kijjanɗe puɗɗirɗe bellele ɗe, kanji hankadi ɓasondirte, ndenndinten e maggo. Hono ni, ay wonta maggo, maggu, magge, maggol, maggel, maggal. Eɗen nganndi ɗum ɗo, lomti ko jeyi. E jeyi ko kadi taw ko wona aade. E tawi jooni dokki yeru maggo, tawi ko maayo, a ñiiƴi heen ndiyam, ndiyam maayo ngo, ay, maayo ngo, tawi wonko maayo ngo jeyi, ina tawe e nder muɗum, yeru tan ina waɗi balamaaji, ay, mbiya balamaaji maggo. Ay, maggo ko noon, maggu kadi ko noon. Tawi ko puccu ngu. Ewa, en jogino huɗo kadi mbiya huɗo maggu. Fiti puccu ngu jeyi ɗum. Magge ko noon, nagge nge jogino ñale mbiya, ay, ñale magge. Ewa, ko noon maggol, maggel, e maggal fof ko noon. Ewa, caggal ɗum, ko nayi ƴetten may o. Ay, may kañum, hijjande may ɓeyden heen ko ɗeɗo pelɗini, nde, ndi, ndu. Ewa, ɗeɗo noon, nde, ndi, ndu heewi wontude ko ru, re, ri. Ewa, kay o ado. Wonta ay kay, e re, won kayre, kayri, kayru. Sa ƴeewi jooni, so tawi rawandu en jogno teewu, mbiya teewu mayru, ay. Tawi ko mbaroodi ndi, mbiya mayri. Ewa, ko noon kadi ni, mayre kadi ko noon. So tawi hayre ndi ene waɗi firande, mbiya firande mayre. E ko nandi heen. Ewa, ƴetten majo o. Hijjande majo, ɓeyden ɗum e pelɗinɗi ɗum, ɗam, ɗi, ɗe. Ɗum, ɗam, ɗi, ɗe wontata ko jum, jam, ji, je. Keɓen e majjum. Majjum, majjam. Ay, ɗum en mbiyen saha ndiyam majjam. Kala ko waawi jogaade ndiyam, mbiyen ndiyam majjam. Fii kañum jeyi ndiyam ɗam. Walla njarɗum kala ko ndiyam waawi jeyde, kala ko ndiyam waawi jeyde, mbiyan majjam. Firti ko majjam ɗam jeyi, ko majjam ɗam lomti ko ndiyam ɗam. Ewa, walla lomti ko ndiyam ɗam jeyi ko. Ewa, majji kadi ko noon lomti ko kala ko waawi jooforeede ɗi, walla majji kadi kala ko waawi joofaade ɗe. Ɗum waɗi naane gertooɗe ko ɗe jooforte, gertooɗe ɗe. Ɗum waɗi so tawi gertooɗe ɗe kala ko waawi jeyde, hankadi ko majje wonata. Ewa, borti jooforte ko ɗi, kala ko borti waawi jeyde hankadi ko ɗum. Ewa, so a ƴeewi pucci, jooforte ko ɗi, kala ko pucci waawi jeyde, jooforte ko ɗi. Ewa, nagge so heewi wona ko nayi, kala ko nayi mbaawi jeyde, jooforte ko, lomto mum jeyal ko majji. Ɗum woni ɗeɗo geɗe biyeteeɗe lomto jeyal ko wona aade. Ko ɗo wina men haaɗi, juuti noon heewi, e ko noon so en dañi yaajeende, kettoɗen ɗum no moƴƴi, ƴeewen ɗum yeruuji. Eywa, so tawi woodi ko añi, weñi heen kadi en ɗaɓɓi yaafuya, kala ko paamɗen ko sabu Allah tan, Allah kañum newnan en. Kala ko faamaaki en kadi en ɗaɓɓi yaafuya, ko ɗo men kaayen. En ñaagii nde Allah fammita en, inchallah, ken paaman, anndin en ken nganndaama. E ko noon, on ñaaganaama Allah moƴƴere.